jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe dañiral Samba Dola yo Allah yurmo musidɗo men Galli Yafoɗum en garti hen hannde e tofni ɗo deftere mawɗo men Bacca Ba wiyetende Mandacracy no mbiruɗen e gardindi Mandacracy ko deftere mago ɗum noon koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi ɗo joni kalten ɗo ko teñgol tati nokko to mabɓe tasɗiw ñande hen ko wonno ko galle laamorgo biro keeriɗo président ñalawma awno koye mawbare hono talata waktuji ɗi ko on tuma ko waktuji 16 fawɗi hojomaji 17 yimɓe tawtornoɓe ñande hen ne ɗumɗon baru ko président gawlo président kalfinaɗo lawol président kalfinaɗo nder leydi président joni ko président haalata président hen ɓeɗo wi joni noon kalfinaɗo nder leydi ina ɗo hojiri mum mo haalani en no waɗiri affaire men omo foti anndude ko suhaaɓe ɓe pewjanta hen fof wona noon kalfinaɗo nder leydi président ƴefti konngol wiyeyi président ko noon tigi ɗumanajum leydi ndi ina deeƴi no maayo ngo ala warama hay goto wawa dillinde wona hande wona janggo so tawi kay mbiɗa heddi wonde kalfinaɗo nder leydi président gawlo président ƴefti konngol o wi heyi ko an kay woni kalfinaɗo leydi ndi so wona an hol gonowo kala cokaɗo ko an kala coktaɗen ko an kala piyaɗo kural ko an kala barminaɗo ko an reeni président ko an reeni min minen fof kalfinaɗo nder leydi président ƴefti konngol o wi a jarama gawlal Allah gawlal président leydi ndi so Allah ittani ko satti hay hunde dillata te hay hunde jaalahani yimɓeɓe so wona gulali ɗumanaju ala koɓe mbawi président ƴeftiti konngol ɓamti dante o wi mi haalani yimɓeɓe kalmi suhaaɓe ɓe ha tengti wiiteɓe min caltina ɓe kalfinaɗo nder leydi président ƴefti haala kañumen o deƴƴi ha ɓooyi o wi président yimɓeɓe kay ko hen suhaaɓe ɓe jeeya enen fof en majjani suhaaɓe leydi ndi ko yeeruji tan yimɓe leydi ndi ala koɓe mbawi wadde so wona ɗumanajum piyande kaɓuɗe gawlo président ƴefti haala ka o piyande kaɓuɗe wona gonɗo waɗi sa wiyama ni tan wiya ɗumanajum ko gasa haalan min gotka haalan président ko laaɓi o wiya haalan min ko fati sukaɓe sagataɓe min caltinoɓe te so ɗum fof yewti en potani fuynude piyande kaɓɓuɗe ɗe mbiyataɗe ngari so ɗe nafani ko piyande kure ndewra hen eɗen mooli Allah noon piyande kure kalfinaɗo nder leydi président ƴeftiti kadi konngol o wayno laawiɗo seeɗa ni o wi président haale gawlal koy min ɗumanajum o ɓurani mi andude gollam président aɗa andi min mi haalata ko waɗani mbimi suhaaɓe ko suhaaɓe tan ari ndendinaɓe fof ko gotum ko wonno hanki ko ɗum tigi woni hande soɓe dañi to ɓe piiji suhaaɓe ɓen wonta haalko faati politique en kalani ɗo haala fiyande kurede mbiyataɗe en duwotoɓe boni gawlo président ƴeftide kadi konngol o wi on jii ko ɗo de jumɗo fuɗɗi min ko jeeyami koye ɓe suhaaɓe eɓe ceerti no feewi e suhaaɓe yawtude ɓe joni wona fijirde tan walla yarde ara tan
walla heɗade musique woni probléme maɓɓe ƴewtu no feewi kayitaji ɗi yimɓe ma tottanmaɗi recensement général holnaki bon kalfinaɗo nder leydi président ƴeftiti kadi konngol o wi gaccani yiide probléme partout hakkude men gartiren no feewi hakkillaji men so tawi ko gonga hay goto wawa hadde président e wadde 3e mandat ko min waɗi ɗum garanti suhaɓe yo mawɓe yo sagataɓe yo sernaɓe yo opposition yo faraysi yo amariɓe yo CEDEAO yo union afrique yo conseil constitutionnel yo pouvoir judiciaire yo ɗumonaji yo hay goto wawa wadde feere ha haade président wadde 3e mandat gawlo président ƴeftiti kadi konngol o wi ala wotonare on domaine joguiɗa ko kisal nder leydi gonka mum kono ko faari pouvoir judiciaire ala ko ngannduɗa e ɗum jomum nani ɗo geƴƴi no maayi ɗo o haalani hay batte no puyɗo elle tan mo wondaka hay hunde nokko hangal kalfinaɗo lawol président ƴefti konngol o wi gawlal wondi tan ko yawade yimɓeɓe wayi an mati cikkuɗa no mbaɗa hulde reedu ni ko noon yimɓe fof mbayi an hayso cukalel keccel sihiɗo tan a tamat tefe ma ko min halfina lawol ko min halfina ñawoɗo ko min halfina avocat ji kala cokaɗo walla cohleɗo ko min kala coktoteɗo kadi ko min so fof yimɓe comni tawni koye dow fenade hay goto andano ɗo foti Allah hewte gawlo président ƴeftita haala ka o tenkitandi o wi ɗum de yewti ɗum ɓenni mata wonon on jiyani ko jimeɓe suhaɓe ko ɓeɗo ɓe kulari majji ala ko haali sohede kalfinaɗo lawol président ƴeftiti konngol o haalde jaleɗo o wi président aɗa jogui gawlo kulɗoreɗo no feewi artir hakkille ma gawlam leydi ndi ko laamani e nundal somi heedi banggue lawol e boowal kalfinaɗo nder leydi heedi banggue ndenka kisal hay mbuɓi ɓajjata saaha cuhlon mbimi hay mbuɓi ɓajjata mi haalani mbandiyon suhaɓeɓe mbaɗama maîtrisé ko ɓooyi pour hunde gawlo président ƴeftiti konngol oyi président ɓeɗo paman ko jiɗɗen haalde ko en mbiyani suhaɓe ɓe tan mbiɗen ko sagataɓe min caltiɓe ɓe ɗeɗo eɓen banggueji fof ha tengti noon e réseau sociaux ji te ina hawni kala ko kalɗen ɗo wonata hay hojom tawɓe keeɓi ɗum kono hojom ɓe nanno ɗum e nder réseau sociaux ji min kam mi rongi andude toɓe keɓata ko kalaten ko président heɓɓi heewi minne de mi anda kalfinaɗo nder leydi président wi minne de mi anda kalfinaɗo lawol président wi minne de yo so haalde gonga mi anda gawlo président wi ƴeewen so ala micro ji ceŋaɗi ɓalli men président wi micro ji ceŋaɗi ɓalli men gawlo président wi ko andintami président moy nden wulɓini no feewi hay goto meeɗani nande président e hoore mum ne haala 3e mandat public hay goto meeɗani andude wonde président ene jogui anni e wadde 3e mandat kono joni hunde nde koko yaaji te ala ko yanni ɗum so wona ɓe sagataɓe min caltima hay meeting men togoso ñande no président feññinani hen hay batte hoto ɓe ƴefti ɗum hoto ɓe ƴeftata ɗum président ni ɗum woni namdal ngal kalfinaɓe nder leydi président ni wi ko ɗum woni namdal ngal kalfinaɗo lawol président ni wi ko ɗum woni namdal ngal président ƴeftiti haala ka
ille ceɓɗo seeɗa o wi jabol kay ko an jogi ko an halfina nder leydi président oɗon nganndi kam gawlal jangde mum yahani heɓi ko ɗum fof e waade noon omo pose question ŋaji ɗi hay gooto e mon wawa jabade ɗum ɗo famnaki hay bacce aywa mbaɗe feere natoni suhaaɓe ɓe so tawi ko rokkude kaalis dokkeen so tawi ko sogde kaso cohee ƴeewe to kabaru mum o siyaha to umma so en lenti ɗo laawol gongol yomi dañ hen ko laayi o ummi kamɓe fof ɓe gummi mbaru kusi ridoji celli joni garten koye peeñgol nayi batu nayi ɓiyo ñande hen nokku o wonno galle président ñalawma o wonno ko hoore diifi waktuji ɗi ko waktuji 15 no fawi hojomaaji 17 tawtoraɓe ñande hen ko président gawlo président kalfinaɗo lawol président kalfinaɗo nder leydi président e boye président omo defanaɓe ataye kamɓe fof eɓe jooɗi e nder salle galle président heɓɓe wi joni noon no kawaro woyi holko ngannduɗon hen kalfinaɗo nder leydi président ƴetti konngol oyi président min nde ina hawni no feewi bon te min ɗumanajum cikkannomi ko aliyeji men ɗi jamfata hen président ɓamti haala ka o artiri yeeso ɓamti dande seeɗa oyi huccu ladde hol aliyeji cuusde jamfade no ardiɓe aliyeji men ɗi ko munnaɓe ha deedi keewi ɓeɗo jiɗi tan ko kalis eɓe nganndi han kadi ala e maɓɓe ɗo mbawɗo wonde président ala ko heddiniɓe so wona ñamde eɓene ñaama gasi ñaamowo noon alay saago moƴƴo hunuko mum so tawi hay joomum yiɗi dolde ko ñaamata ko gooto e maɓɓe fof heɓi poste mawɗo wondiɓe maɓɓe ɓadiɓe maɓɓe ne wonko keɗi haala min ko ɗum gawlo président ƴefti haala ka o wi président a yeɓɓi hono ɗemngal ko ɗum tigi jinnomi jabade kalfinaɗo nder leydi président aliyeji men ɗi wona tan ardiɓe ɓe gonta haalde kono kadi hay partiji maɓɓe ɗi fof aussi ɓullima e ladde hay goto e maɓɓe hannde ala yakare président so haalde gonga an woni ngaari mawdi oɗo maawi wawde politique meɗen dañede te wonta dañede leydi ndi ha darga daro kalfinaɗo nder leydi président ƴefti konngol o wi ko kalɗon ko fof gonga celluɗo kono hen sahaji rentaji ɗum moƴƴi no feewi ngari wona e aliyeji men jagguɓe kamɓe ne eɓe poti wawde dañde hakke timmuɗo e wonde candidat e élection ngaji présidentiel garoji ɗi président ƴefti haala ka président ne sukku oto haaldu ko fati maɓɓe ɓeɗo probléme maɓɓe réglama ɓooyi kalen ko fati suhaaɓe kalfinaɗo nder leydi président wi mi sukkima président aywa ɗumanajum kalen ko fati suhaaɓe kalfinaɗo lawol président wi aywa yo wona min mbiɗo wawi wadde intervenir gawlo président heɓɓi haala ka oyi ko namdi ɗum an ko adduma ɗo on fof ko mbatta ɗo sa wiyama ni tan mbiya yo lakara maydu kalfinaɗo lawol président ƴeftiri haala ka o haaldi lawade o wi hey kawlal mi haaldani ma koy kaldumi koye président haal hen koy président ƴeftiri haala ka o haaldi seeɗa o wi garte hakkillaji mon hunde nde no waɗi sérieux no feewi hunde nde wona dukoye haare hunde nde ko politique ɗi peeje
sabu troisiéme mandat sisi leyɗele kewɗe gawlo président ƴeftiri haala ka koye président leydi ma ndi de ala hen solla jaaɓi kala ɗo ceerno moƴƴo mawɗo ganda wonno kala ɗo joom birnidi e kasko wonno so tawi jomum mi tawi jomum ha to wonno kamɓe fof dande ko wotere ɓe ɓernde ma deeƴe kamɓe kay woni goƴa mabɓe ko 4e et 5e mandat wona tay 3e kay ɓe kalani haala ngati ɓe mbi ɗiɗi ngala so tati godani ɓe mbiya ɗimmiti nden noon taɓɓita ɗum ñawama gasi kalfinaɗo lawol président ƴeftiri haala ka oyi président gawlal so wona penal ala ko wayi so wiyama ni tan omo dana yimɓe mowuji yen paamani holko woni kasu bon gawlo président ƴefti haala ka o anda ko woni kasu an kam maccum président oɗo hanani waɗede hay defo at hay ƴew place ma ko place boye président ko boyo foti lomtade mo anda kasu hana anda kasu mbiɗa kalfinaɗo lawol président wi mi anda kay foti andude somi anduno mi namdota ko ɗum gawlo président heɓiri wi kasu woni duunaɗo noon so doyima jaaɓe kalfinaɗo lawol président kañumne jaabi ille laabi wi wona gonga wayi kasu ko pirto koye an hay dasana anda kalfinaɗo nder leydi président ƴeftiti konngol wi ɗum ɗo fof ko détail so haalde gonga onon gonɗon tan ko yawal président eɗen poti haalde hannde to suhaaɓe ɓe keɓata info moɓe cattata o e nder réseau sociaux ji ɗi onon ɗumonaji muɗum mbiya ɗum ko catal ɗum ko ɓokki ɗum ko jeere waalo gawlo président jali o wi wondi caɗele ɗe kay ko hay goote mon ɗo wawa andude to info ummoto kalden gonga wayi kalfinaɗo lawol président ƴefti haala ka wi eyyo ƴeewe tan gawlal wiyemon mahe an a jeyaka e amen gawlo président heɓɓiti wi ko onon kalfina gueɗe ɗe min komi simple gawlal ɓolal mi sindahi diplôme aji mi wakkahi humpitoji ko onon goni jagorɗe mawɗe dotti kadi goni maire uji e ardiɓe conseil département uji ko onon keɓata keisuji noir kewɗi dakkali ko onon keɓata marché ji e communication ngaji hay goore mon anda bomno galleji mon foti mi haalani kay haala oroji so tawi on ganda to info siya hoɗɗon ko waɗede limogé ko yaawi wadɓe mbaɗe nowe ko neɓade kalfinaɗo lawol président ƴettita haala kam o wi yo mbiɗa anduno ko ɗo paaɗa mbiɗa andi wonko mofanɗa président ɗum ne laaɓini tan ko alda e haala kalfinaɗo nder leydi président ƴefti haala ka o mbiɗa sikki tan hannde wonko woɗi président men ko wona ɗuminaji mum toɗɗade e yimti goore meɗen min yeeso men hannde o gonga e gonga ko wadde feere troisiéme mandat o yewtiri e jaam e cellal président ƴeftiri haala ka o haali wondude artirde yeeso wi ɗum ɗo wawa laatade ɗo men ɗo so tawi en mbaɗani maîtrisé suhaaɓe ɓe e réseau sociaux ji ko ɗum ɗo wonno fandare ko men hannde kono on gaddi haalullaji goɗɗi ha hunde nde wawa gasde hannde mi rokki on kadi délai goɗɗo mo ɓoyata
so en ndentiɗo lawol gorngol ngol neɓata yomi dañi hen ko laaɓi tawa mi tampata o ummi kamɓe fof ɓe gummi doga fusi mbidoji timmi joni garten koye peñgol 5 goto mabɓe joyɓeju ñande hen nokku o wonno ko galle président ñalawma o wonno ko dewo hono dimanche waktuji ɗi ko waktuji 15 pawɗi hojomaji 17 tawtoraɓe ñande hen ko président gawlo président kalfinaɗo lawol président kalfinaɗo nder leydi président boy président ina defno ɗaray président ƴefti konngol o yen gartiɗo hannde kadi so certuɗen e baru men ɓennugo ngu ko yontirta kono mbiɗa sikki enen fof eɗen nganndi ɗo certuɗen mi yiɗino noddude ceerno président e village président kono ka hen gawno président heɓiri wi awdi ko moƴƴi président haaloɓe pulaar mbi sirlu ko gooto so sirlu ɓuri gooto natti wonde sirlu kalfinaɗo lawol président ƴetti konngol elle tan jalkito so wiɗe yo naniran ka haala holno poɗɗen ɗo hannde kalfinaɗo nder leydi président jali wi ken nayo ɗumonaji mum walla gawlal ko gumgal gawlo président ɓefti haala ka wi min kay mi wumani kono mbiɗa yiya kon jiita mbiɗa nana kon nanata ɗo mbawmi yettade ɗo e peeje hay gooto mon wawa yettade ɗo dokke kam jam wawi jini hay gooto mon wawa wadde mi terrorisme kalfinaɗo nder leydi président ƴefti konngol o wi mbimi mboɗo haalɗo ni haala terrorisme aɗa anndi ko min halfina sal leydi aɗa haala terroriste mbaɗa annda so ɓenni 3e mandat e jiiɓade ko terroriste rewi hen e bonnede kalfinaɗo lawol président wi vraiment mboɗo sikki tan wonko kawlal yawata gawlo président jaabi elle callu wi ala vraiment ala lakar ma président heɓiri haala ka o haalde seeɗa wi onon kam holko woni fandare battuɗen hannde gawlo président no foti namdede de président kalfinaɗo nder leydi président min nde so haalde gonga wonko ngandum te gawlo président wi an ka kangar coɗɗi way so wonko ngannduɗa noon haalata ɓoftina yimɓe ɓoftina président kalfinaɗo nder leydi président ƴeftiti konngol o wi holno kaldirtum aɗan heewi haala ha bone naati e ma aɗan tan turi e nohuru président aɗa haala ɗumanajum ko gasara kalfinaɗo lawol président ƴefti haala yo ɗum hawnani noon kawlal wuri koye ɗemgal mum wurde ɗemgal mum noon so deƴƴi ma e heek gawlo président wi ñaw kalane kam ɗo mo wura e ɗemgal mum onon boom koye fenade nguurɗon wona e ɗemde mum te so ɗum fof wewti ɗaccu fallude mi ƴettore kalfinaɗo nder leydi président wi kowoni haali gonga c'est la vérité noon enen fof nguurɗen koye fenade ata wona mbatten ko politique moyi politique wiye fenade politique ko pene tigi anni so ɗum fof yewri hol palluɗomo ƴettore gawlo président wi hol ɗokkoma ala yitere hani ɗumunaji umma mo gasara kalfinaɗo nder leydi président wi ñaw ɗumunaji um ko ƴettore gawlo président wi ko ƴettore wona ƴettore oto wiyam noon eɗo muuli Allah garten ɗo penale ɗe mbiɗa ɗe joni noon laaɓi ceerno jiɗɗa wiide hay président wuuri koye fenade président ko ande nani ɗum nofuru ma président ƴefti konngol o wi min mi haalani ɗo haala politique walla politique
jinmi andude ko holko heɓa e sagataɓe min caltima ɓe kalfinaɗo lawol président defti konngol ɓe eyo président min de wonko tinni seeɗa e ko ɓe jahata kono suwa labde mbo so gonga lawol président wi so suwa labde mo tawi deƴƴo wayi ana huɓɓiri ɓerde mum kalfinaɗo lawol président wi woro anmi haaldani ma kalɗum koye président kalfinaɗo nder leydi président ƴetti konngol o wi koye batu wona eko cikkumi kala kalɗo haalde ko yimɓe fof ɗo kala kalɗo ɗumunaji mum jaabire président ƴetti konngol o wi kalfinaɗo lawol président wi wonko cii an mbiɗa wonko ngannduɗa aywa joni noon mbiɗa heeɗi kalfinaɗo nder leydi président wi ala président wondi ko gawlal ne hammi ha ɗumanaji hay goto wawa wonde sago mum e yeeso ma kalfinaɗo lawol président wi yo ko gonga celluɗo président gawlal dañata info addata info te kadi ɗaccata addoɓe info ɓe gadda info gawlo président wi joni kay oɗon ɗo président nanɗo heeɗi on ayo gadda info mon kalfinaɗo lawol président wi ko wondima hen somin gadda info wona an foti haalande min ɗum ko famɗiri yammiki min ɗum kalfinaɗo nder leydi président wi président min jogui ko kalfinaɗo nder leydi président wi ko président min jogui affaire kono wona an ɗumunaji président ƴetti haalata ƴeewi montor makko o wi on jiide kadi ala ɗo yano artiɗo wonno hande kadi mi kalani ɗo hay hunde ko waɗi intéressé mi keɓani hay hunde kono ɗo cuhlon mbarkon très dangereux wona tan république kono kadi société min on woruno kalfinaɗo nder leydi président wi président e ɓerde ma deeƴe ma en dañ hen ko laaɓi e batu men ngaro so Allah jaaɓi ko min wasma ɗum promettre kalfinaɗo lawol président kono min wi eyo président minne kay mi waɗimo ɗum promettre président ummi kamɓe fof ɓe gummi mbar foti ridoji telli gollal goo gatiɗo ɗum noon ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten gollal ɗiɗi garten tati e batu ngam fewjude peeje fatuɗe sukaɓe hono yiitede sagataɓe min caltima sukaɓe wonɓe réseaux sociaux ji ɗi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama